weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to ɓogge babaɓe kon waktu yoni ha to dara jolof e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji mena ñalawma dara jolof ko ñalawma gaynaka yidde mawɗo leydi ndi koɗo saaha mo gonɗen dabeje taweteɗe leydi ndi kala ne bindite andi no foti beele yimɓeɓe mbawa wallede to leydi Mauritanie ñalawma hanke o mawlini manditare leydi mum 60 lawol teskama seppoji gam wullitade ñawore ɓen waranoɓe hitande ujunere e temedde jeenayyi e 90 e nder leydi Mauritanie to leydi Mali pelle kewɗe kawriti yiddeɓe oɗo saaha mo gonɗen ko gaare paaboɗen Mali so tawi ko bateau wonno woni ko yiwde guila yettade ɓakkere to leydi Guinée Conakry laamu leydi ndi jagorɗo cellal ɓalli yidde muɗum ko haɓade kala kene wiye cuuɗi safara taw koye suuɗayru taw kadi laamu ngu heptinannim ko caggal mayde ma silla kabruji men manawena toon to Côte d'Ivoire Niger Burkina Faso Cameroun Centrafrique RD Congo Soudan Maroc ha faynma to Afrique du Sud musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Adama Sall ɓurɗo lollirde yeddi colɗo ko moosa safriyanke safruji fina tawa ene andina dendagal bandiraɓe kala omo heeɓi ko laaɓi e cafrugol gorago ceerno Adama Sall ɓurɗo lollirde yeddi colɗo ko mooso holliri ene safa e morid kiste fibrom keceji musoje koyɗe musoje asma joguiɗo humre jiiliɗo ha tampi ene ronki yo arsigue mum uddito ceerno Adama Sall ɓurɗo lollirde yeddi colɗo ko moosa tawete koto Mauritanie laamorgo leydi ndi woni Nouakchott légal 6e taw kadi waɗɗani CAPEC sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi tonggode makko WhatsApp mbatta ko 00222 47 15 87 13 walla mbaɗa 00221 37 00 46 97 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade ceerno Adama Sall yeddi colɗo ko moosa numéro makko sa yiiɗi hebden ko laaɓi mbatta ko 00222 37 00 46 97 ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra kista fibrom dogan sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne safra worɓe ustoraɓe goragu e worɓe ɓe ndiyam mumen moƴƴani ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so waddima listihara cikkata mataw ko nder ɓerde ma woni ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi rafuji warɓe kewɗi ne jiida cirol ceerno Djiby Sy ne safra worɓe sattoraɓe dewle e rewɓe wonduɓe gorko ladde kala ceerno Djiby Sy ne tawe oɗo saaha joni nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Djoum kala jiɗɗo hebdemo to leydi Sénégal numéro makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 163 24 82 so tawi noon ko banggue WhatsApp jiɗɗa hebdemo ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal Sénégal naaɓe kala to mbawɗon wonde no mbawɗon wonirde kala oɗon mbawi neldede safaruji moon ha no hannirta ni
e dendagal rafi e haaju mo neɗɗo jogui kala ɓurata ujunnaji 2 CFA ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara joom istinjab ha timmi jaaɗindo ɓalwal danwal kala ceerno Djiby Sy so yennama ka miskino Allah safruma ha mbiya wen so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydineji bahliti hoore mum ha bawa Allah janowo bargal ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni jillumo nder leydi Sénégal omo jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗe neldede kala leydi e kala continent omo jogui usula e pegge pewnaɗe ha fewi ittoji dabruji e ɓeydoji arsigaji ceerno Djiby Sy base mum ne gollo e nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie te legal bitegal Netek ene tawe ɗon miñi ko ene wiye Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedum ala ɗo woni newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde nogase jeenayi jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo kabruji men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karlagal Weltare TV ko musidɗo men Seydou Abouba wonande ɓen rewindiɓe yewtere mon ton to YouTube Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe to YouTube gattaten koye ñalawma gaynaka ñande nogase jeeɗi nduɗo hen lewru woni aset jawtuɗo henno ton to Daara Jolofa aynaɓe ngewi e kala bangeji e nder leydi Sénégal ha tenti e Jolof e ko taari ɗum kala gam arde nottade ñalawma kaldigal gaynaka hono ƴellitorto e hono wallirte ha ɓuura wawde ɓamtade kamɓe aynaɓe noon ɓe dokkama toon konguɗi moni kala haali caɗele ɗe huufiɗe ha tente caɗele gaynaka ko fate banggue durgol kam e guyka ha e jaram kala hewɓe hen noon gaddi hen jiyanɗi mumen woni hen kadi kolliti ko waɗa kone moƴƴi kono kadi so ɓeydama ma ɓuur moƴƴude tigui rigui ko wona ɗum kono ko ɓuuri mantinade toon waɗo saaha mo gonɗen ɓen joomen ngaaluji ruttitiɓe ko fate banggue gaynaka e nder fermaji keeɓi toon jeenale kewɗe no fewi ne hen jeeyaɗo toon to ndulmaji demɓe woni Oumar Mamadou Deme heeɓi toon jeenaɗi timmudi no fewi kam e woɗɓe kala nde tawno won hen pewni fermaji mawɗi gaddi nayi jillodiral ko fate banggue wadde métissage ha wawa dañde ɓiruɗam jonɗam no fewi kono ne kadi wawa tigui wurtinde gaynaka e dow fannu goto taw wona ene woɗɗoya mawɗo leydi Sénégal noon arti e artude ko fate banggue hitande hikka nde ɓeydama ko fate banggue gaynaka bamɗi tugui ɗum ko caggal nde ari toon gardiɗo nehoɓe bamɗi tugui kañumne jeeya koye nder oɗon fannu ko wona ɗum ko mawɗo leydi Sénégal yiddemo oɗo saaha ko goomu winditto ngu nde wawata ɓattitade ɓenne kadi ganda ma goomu ngu ari mumen fodde ko yidde andede nayi taweteɗe nder leydi Sénégal hono poti baali kam e beyi e gueloɗi kala hono foti so tawi andama no foti ko nden moni kala wawata andede hono wallirte yiddemo ko fate banggue gaynaka ɓen aynaɓe joguiɓe jawɗele nde mbattata ɗum ko fate banggue entrepreneuriat ha wawa kadi ɓattitade banqueji ɗi mbawa ñamlede koppareje jonɗe no fewi mbaɗa fermaji mumen daña kosemeje daña tewtimmunde tawno aynaɓe ko jogui ko ala kala ko jogui faggudu e nder leydi ndi ha yetti ɓen aynaɓe wo arti ko fate banggue kanko mawɗo leydi Sénégal yiddemo ko nattude yidde nande haare hakkude aynaɓe kame remoɓe nde yimɓeɓe kala gonata neɗɗo goto to Sénégal keddana joni garten koye forum jonde hakkude Sine e Afrique nden jonde noon fuɗɗima guila hanki ha subaka hande o e garde gola woni jagorɗo leydi Sénégal hakkude leyɗele maître Aissata Tall Sall hakkude makko e jagorɗo mo leydi Sine nando makko hanki noon hakkude leydi Sine kame Sénégal ciifi cifande jonɗe no fewi ko fate banggue partenariat taw ganduɗa ko golle jokkodiroje hakkude leydi Sine kame Afrique ndeɗo jonde noon watti jonde jeetiɓije taw kadi ganduɗa leyɗele kewɗe Afrique tawtorama ndeɗon jonde ha tenti noon lamɓe leyɗele ɓe ko fate banggue vidéo conférence gam yewtere jokkodiral hakkude Sine kam e Afrique
horejo leydi Sénégal Macky Sall subaka hande wala mbiyen nyalawma hande o mawo joɗoɗo e ngal catala to ganduɗa ko ardiɓe diine l'islam e nder leydi Sénégal koɓe inniri sartu jaam e kisala ngam salade kala ko fate banggue fitinaji ɗum ko caggal nde ɓe joɗodi e yeewi askan wi kame frappe France dégage kame pelle goɗɗe ko fate banggue gomsa bopp kala ɗum noon ko yiddeɓe nde jaam artata e nder leydi Sénégal taw kadi ardi ngal ɗon catala ko Cheikh Ahmed Tijani Sy ɗum ko caggal nde o disodiri e khalifa général mo Mouride kono ne kadi o joɗodi e joguiɗo konngol galle mo Touba ngam oɗo saaha yidde daranade ɗeɗo henna fedde hande wawa latade nde adda jaam salade fitinaji e nder leydi Sénégal kala. Ha joni koye Sénégal keddorɗen gaten ko fate banggue lawɗinede horejo leydi Sénégal Macky Sall latima so tawi cellal ne woodi e hattana ma wona gardotoɗo Union Afrique ɗum noon ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɗum ko caggal nde catal CEDEAO toɗɗinoma wonno koye février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho ko wona ɗum ko capanɗe joyyi e joyyi leydi e nder Afrique ɓe lawɗini ɗum ñalawma hanke o laatima kanko mawɗo leydi Sénégal ma o lomtoyo horejo leydi Congo mo RD Congo ɗum noon wonata koye février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗe mbiyamo tan yo jogoro jaam ardamo jaam e kisal ha caɗele Afrique naɓe kala mbawa gasde ha laaɓa duuɓi capanɗe tati e goho ha hande koɓe gullito e kala ñalawma e kala hitande yiddeɓe tan ko yo ñawore wat nden ñawore so tawi tan waɗi ene gasa gueɗe ɗe kala ndewa lawol ɗum noon ko ɓen dogɓe ene molti e nder leydi Sénégal guila hitande ujunere e temedde jeenaya e capanɗe jeenayi subaka law kene foto wonde nogas e jeetato koninke ɓaleejo wonno koye nogas e jeetati lewru novembre e nder ndeɗon hitande kala mbaɗa gueɗe musɗe no fewi pittali men guitta guil nden noon ha oɗo ñalawma hande so tawi ari ñalawma so tawi arti ko mette mawɗe no fewi ñalawma hanki onon moɓodiral manggal ɗo Dakar yeeso ambassadeur mo leydi Mauritanie ngam wullitade yiddeɓe ko ñawore nde wawata waɗede e ɓen waɗɓe ɗen gueɗe won hene mabɓe ha hande ene nguuri mayani ɓoggi karalle guila hanki jamma ha subaka hande o kala piniri ko Gaston Mbengue noon caggal nde yaltini konngoli mum toon to jayde Walf TV woni Walfadjri nde o bisma toon dañi artude konngoli mum ko fate banggue Barthélémy Dias kame famille Dias kala artudemo wiidemo ko fate banggue Mbengue nen ko santen ko hewɓe saare nen jooɓe nen woɗɓe kala kono so tawi wonti ko jaase nen ala no poti ɓe noon potani duppude leydi ndi kono noon e nder konngoli makko dañi gueɗe kewɗe ɓeydade hen e subaka hande altino wa arti ngam hollirde ko haali ko wo nimsani ɗum tene kadi o nimsata ɗum kono noon o fewnita tan o wiyani yimɓeɓe yo duppoy galle Dias ala o wi tan ko yo yimɓeɓe ƴewto oɗo saaha noddandu wasa duppude leydi ndi caggal ko en ɗam tokosam woni ɗon ko wona ɗum konon landaji lundo kewɗi kala kolliti hen mette mumen no fewi garten koye goɗɗo kadi gonɗo e ɓoggi karale oɗo saaha mo gonɗen woni Djibril Ngoma ɗum noon ko caggal kanko wonno mandataire kawtala pelle landaji lundo inniradi yeewi askan wi tonguite ɓesguji leyɗele toon to diwan Matam ɗum ko caggal nde o majjuno o majjiri kanko on mandataire o caggal noon o feeñoyi koto landa horejo leydi ndi teskama noon ɗeɗo balɗe o dañi joɗodade e mawɗo leydi ndi toon to galle lamorgo to ko wona ɗum ko noon dental landaji yeewi askan ɓe kollitima ɓe gaddu kaytol plante ngam portemo plante caggal ɗeɗona gueɗe oɗo ñalawma hande ko ɗin konnguli woni jardeteɗi café e yoga e boli Dakar kala to guinguinewo koninkoɓe faggunduɓe hinde douane nangui toon kene wona koliji nayyi ɗin koliji kene foto wonde temedde 3 kilo taw ganduɗa ko huuɗo bonko ko woni hen jar mum ko préje franc CFA ma wonoya ha nogas e 4 million kamɓe noon jeeynoɓe ɗin koliji ɓe mbaɗe ladde caggal nde doñeɓe diddiɓe dañani hebdeɓe kamɓe noon ɓe dogui to Touba ko ceernajo jangguinowo Qur'ana goto kam jagga toon waɗa garde à vie ɗum ko caggal almuɓe makko ɗiɗo nde cellano hen goto noon sellano ko hoore musande ngel ne yarano duuɓi sappo hoore musande ɓurtude no fewi o wingel yo ya lelo yo ɓooyani tan goɗɗo kañumne ari hoore mum ne Moussa Allah cattuɗo no fewi
kamɓe ɗiɗo kala ngel noon maayi ko hedde 22h goɗɗo maayi ko hedde 4h jamma goto yarano koye duuɓi jeenayyi ngel yarata koye duuɓi jeenayyi ngel noon yarano koye duuɓi sappo kamɓe ɗiɗo kala ittoyi ɓalli mabɓe toon to morga mo Guide ngam yidde wiroydeɓe to guenale ɗeɗon caggal noon hewɓe tini ɗum noddi dadiɓe nde ɓe ngari noon tawi o heɓani yamirore taw anda kadi sukaɓe holko jeeyi sababu yaltudeɓe aduna kanko ceernoɗo saaha omo tawi e juuɗe laamu ngu woni garde à vue ko wona ɗum ko noon caggal nde dadiɓe jeehi galle makko tawi toon sukaɓe jeetato woɓɓe kañumenne ene goni e musalla mawɗo no fewi ko fati e banggue koye andaka so tawi wonkoɓe ñaami walla ala ko way wonde kala losko ene jokki heena to Sénégal keddoɗen ha joni gattaten to Sénégal keddoɗen ha joni gattaten ko fati e banggue gattaten koye oɗo hen ñaw hande teskaɗo ene feeñi e windere nde kadi ne feeñci e nder windere nde kala ɗum jeeyi sababu noon professeur Moussa Seydi holliti kul huuli muɗum taw kadi ganduɗa ko gardiɗo witto ñabbuji daɓoji to hôpital Fann mo Dakar o holliti oɗo saha yimɓeɓe ene poti rentade no feewi ha tenti noon e oɗo hen ñaw kesso biyeteɗo Omicron peñƴo toon to Afrique du Sud so renaki ma ɓuur musde ha ɓuura ñabbuji dewɗo ɗo ko wayno coronavirus ko wayno variaji dewɗo hen kala ɗum noon omo wasi yimɓeɓe nde mbawata ɓattitade keɓa vaccin ji mumen ñaw coronavirus subaka hande on wowi wadde jagorɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal holliti ko ujunere e capanɗe jeenayyi neɗɗo woni ƴewdaɓe ɗiɗo tawa ne jogui oɗon mboros hen goto ko Dakar goɗɗo ko toon to Mbour goto heeɓi cellal muɗum yimɓe ɗiɗo ma ballite fofando yimɓe nde sappo e tato oɗo saaha ene keɓa safara mumen e nder cuuɗi cafliɗi sengi wi toon to Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie hanki mawnini manditare leydi mum lawol battugol capanɗe 61 kono noon yoga e leydi ndi hutorima seppoji tugganma tan gila hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi Mauritanie ko adi ɗum wonno ko dambordu ɓiɓɓe leydi kala ene nandiri ko jam e kisal kala mo yahani Mauritanie wonani neɗɗo kono noon leelani tan ɗum kala boni ɗum noon ko ɓen bonnuɓe ɗum ɓe toon to kamo inala kene fotta wonde nogas e jeetato koninke ɓalejo nanga toon subaka lepte muste no fewi pittali men guitta guila nden noon so tawi manditare leydi ari nogas jeetati lewru jolala ɓe gonata koye beelema ɓe gona e sunare jeeyi sababu noon cattal dawriyankoɓe biyetegal CVE vert kolliti mette mumen no fewi ha tenti hanki laamu ngu hutorima sembe no fewi toon to babaɓe ha to ɓogge ha tenti noon toon to babaɓe caggal nde ɓe pi toon sukaɓe piile muste no fewi ha ƴiƴam yalti won hen sukaɓe nanga coka ala ko mbi ala ko mbaɗi so wona tan jippi e boli gam wiide yidde mumen ko ñawore nde wawata waɗede e ɓe warɓe ɓeɗo hen ko noon ala kala ko mbaɗi duppani kelani mbaɗani haydara goɗɗuma subaka hande altine noon seppoji gummitima toon to babaɓe sara commissariat ha fayma to tribune ko wona ɗum ko noon seppo ngo caggal ɓe mbattidi ko haalde yiddeɓe ko ɓen dumbaɓe nde mbawata ɗaccitede ko ɓuuri yawde e yaccade kono kam gueɗeɗe kala puɗɗinoma samorde caggal jinnoɗe seppude kala ne seppo kono hitande hikka nde yinnoɓe waytade caɗele men hewɓe hen kaɗama no fewi ha joni toon to Mauritanie keddorɗen hoorejo leydi France Emmanuel Macron windi ɓattake faade hoorejo leydi Mauritanie gam wiidemo manditare jaam ko wona ɗum ko leydi Mauritanie kame leydi France ko leyɗele ɗiɗi sehilaɓe kono kadi ha hande France ne heeɓi ɗoftodirde e leydi Mauritanie ha ɓuura ɗo hen ko wona ɗum ko hoorejo leydi Mauritanie discours makko jamma hecci hanki ñande asen nde o ɓuuri abbitade oɗo saaha ko yiddemo jokkude haare haɓade kala ken wiye mbuñaari kame bonnugol jawdi laamu ngu ko wona ɗum ko hollitima ɓe taffele mawɗe no fewi hakkude jagorɗo mo ñawoje kame ɓen sarɗi yankoɓe gam oɗo saaha darnude wonande catal timmugal rende ngalu leydi ndi haɓade kala ken wiye borjingol ngalu leydi ndi kala kadi badɗoɗen gueɗe kala tawne wawa rewnede lawol ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni koye Mauritanie keddorɗen États-Unis de Amérique galle danejo ɓe jurnitima gonka Mauritanie ɓe kolliti manditare leydi Mauritanie ko manditare jaam e kisal kono kadi ɓe kolliti Mauritanie pellital mum haɓade
ɓen wiyeteɓe jihadiyankoɓe hana tilatade nder leydi ndi ko courage mawɗo no fewi ko wona ɗum ko kadi haɓade ñaw coronavirus oɗo saaha mo gonen ustude kala kene wiye kalifinde hinde maccugago e nder leydi ndi ɗum noon ko galle danejo mo États-Unis de Amérique ko wona ɗum ko noon ɓen syndicat ji wiyeteɓe SIPS en taw ko syndicat jangguinoɓe ɓenne kadi kolliti metti mumen no fewi ko fate banggue discours mawɗo leydi Mauritanie discours o memaniɓe hay seeɗa gam hollirde ɗiɗo dumunaji kala aɓe gullitano caɗele mabɓe noon ko yinnode ɓeydanede joɓƴele mabɓe e rokkede logement ji kotki timmuki no fewi yurnitede kono kadi ɓe ñiŋi oɗon fannu no fewi ha joni to Mauritanie keddoren jagorɗo heblo kame golle woni wuldu Sidi Ahmed jillu mum toon to Hosso erima ɓiɓɓe Mauritanaɓe nde mbawata yaade nokkuji heblo keblo nokkuji kebloɗi gam oɗo saaɓe keeɓi ko ɓoyata ko ƴettude ujunere suka ko fate banggue yoga e golleji kono kadi wo yurnitima ken wona 60 suka heblaɓe hakkude wadde karoje kame fewnude robiñaji ndiyam kame furwa koyno firgoji ventiloji e gueɗe baɗe hono noon kononne kadi wadde gueɗe ko wayno kuura e gueɗe goɗɗe kala wo erima yimɓeɓe nde mbawata ɓurde janggude mecce no fewi so tawi kay wiyama gaari taw ɗo ƴette golle taw moni kala ene heebi ene heblat ala ko heddoto sowona fewnidde ha heeɓa kayit mum garɗuɗo gam hutorade golle muɗum ha joni to Mauritanie keddoren catal tambiɓe nden ka nguura e gardugol Fatimata Bintou Mahfouza ɓe kolliti to wuuro wiyetengo Boustila ne tawi hawdila Orient hawde oriental ɓe dokkiri toon kene foto wonde nguura yon kana fewi ngam weltinde yimɓeɓe ko fati e banggue manditare leydi Mauritanie jagorɗo ndiyam teskede diƴƴene ngakki no fewi yogay nokkuji leydi Mauritanie biteɗo Mohamed El Moustapha Wuld Mahfouza kikiɗe hanki o hirndi yaɓani toon to Espagne gam tawtorede jonde forum nden jonde noon ko jonde haalde ndiyam caɗele ndiyam yogay nokkuji teskaɗi kaɗe gandi Mauritanie heerani caggal nden jonde noon fuɗɗi ko kikiɗe hanki o nogase jeetati ha tati lewru fandu taw ko toon to leydi Espagne ɗum waɗata to Mauritanie ya biladi ɓe kolliti jagorɗo konumo leydi Mauritanie darni ko fate banggue jafoɗona darni ko fate banggue nden kay kisal ñiɓi ɗum ñiɓi e nokkuji tati taw ganduɗa ko fate banggue radaruji tati ɗin radaruji noon ɗi darna koye nokku biyeteɗo taw ganduɗa koye camp Tindouf ene wonde nokku biyeteɗo Joyrada kame Federica ɗum noon ko ɓeydude nden kay kisala e nder leydi ndi ha tenti ko fate banggue laaɗi diwoje ɗum noon koto banggue koniyankagal rende laaɗi diwoje e jurotoɗe e nokkuji kala kene weeya e nder leydi Mauritanie ha tenti kerola hakkude Sahara Occident wi fenma Algérie kam yoga e nokkuji kala ɓeydude nden kay kisal kono kadi kanko jaagoɗo o holti man mbaɗ ɗum yoga e nokkuji leydi Mauritanie ha leydi Mauritanie ɓuura jogade nden ka timmo ka gendarmerie fawi juuɗe mum e poɗɗe kewɗe no fewi ɗen poɗɗe noon ɓuuren hewde ko huuɗo bon kokko ɗum noon ko toon to Tigan taw kadi ganduɗa koye trasa e hoore mum ɓe noon tawraɓe ɗum ɓe dossier ji men nana keble gam faade toon to kaso sitin mawɗo to Boutelimita wullitade ɓe ngala ndiyam e coura kala ne ngakki no fewi caɗele mabɓe ɓe koltima ɓe jokku wonande maɓe jokku ko fate banggue ɗiɗon seppoji haɓe keɓa koye mabɓe jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie woni Wuld Zahaf kikiɗe hanki o waɗi haalandemo wo holliti Mauritanie winditaki tawa ko fate banggue oɗo ñaw biteɗo Omicron peñƴo toon to Afrique du Sud kono kadi mo wakkilo yimɓeɓe nde mbawata rentade no fewi kono kadi ɓoyata Mauritanie ma ƴettu peeje mawɗe no fewi gam haɓade oɗo ñaw kono wo holliti kikiɗe hanki o ujunere e temedde jeenayi capanɗe jeenayi neɗɗo woni ƴewdaɓe tawane en jogui oɗo hen boros mo coronavirus ko capanɗe jeegomo e tato neɗɗo capanɗe joyi e nayo keeɓi cellal men 17 neɗɗo oɗo sahani tampi no fewi ma ballite e fofandu kono kadi o holliti o saaha mo gonɗen rafi o ne ɓuuri feñde yoga e nokkuji ha tenti toon to hawde wala toon to bassin orient toon ɓuuri hewde o saaha mo gonɗen selgui wi toon to leydi Mauritanie
paden koto leydi mali pelle kewde quality mali ko bato non woni ko yiwde hadima ko yettade ɓakkere hono watte feere ko pelle kewde ndenti ngam yidde erade ngare ndenten enen kala paboɗen mali faso koba faso kumba faso kumambo to toni ngare paboɗen mali ɗum noon ɓe jiiɗi ko jawdadade hoorejo leydi mali to galle kuluba Assimi Goïta ngam yewtidde mum ko fate banggue kaldigal jaam e kisal oɗo sa peeje ƴetteteɗe ha mali wawa yaltude caɗele ñande aljuma nde haut conseil islamique de Mali wi porte parole mabɓe biteɗo Mika Ba ɓe jooɗodima e mawɗo leydi Mali woni Assimi Goïta ɗum noon ko artude e ñalɗi diine ɗeɓe jiiɗi yuɓɓinde ñande 15 16 17 lewru janvier e nder hitande ujuna ɗiɗi nogas e ɗiɗi kene fotto wonde 14 leydi ma tawtore kono kadi 14 toɓɓere ma haali toon ɓe garti noon koye toɓɓe ko fate banggue dewle to banggue diine laamu ngu e hino ha haali hen ne gasa taw diine ko fate banggue dewle ɗe won koɓe gadduno hen ko fate banggue hujjaji mabɓe kono haɗo ala kala toɓɓere hen fuɗɗinde memede ɗum noon ngal kaldigal waɗi ko podoji kewɗe kam e jaam e kissala waɗi hen sen noon ka sifa sika finance .com ɓe jaltini cimtol mabɓe gam hollirde leydi mali oɗo saaha koko muti e ñamale ha heeɓi ɓakkere ɗen ñamale noon teskama ɓuuri ƴellitade koye hitande wotere hitande ujuna ɗiɗi e nogasa ko nden ɓuuri ƴellitade ne kene wona ujunnaje 4 e temedde jeeɗiɗi e capanɗe 5 e jeeɗiɗi milliard ko preje France CFA nder hitande woni ko ɓeydi hen ko 15 piccal capanɗe 75% taw ko ñamade ɗum woni ko ɓeydi hen tokka e joƴƴingol armeji koyɗi ko wona ɗum ko bureau régional tambiɓe nden kay kisala ko liti beele mum no feewi ha tenti to wuuro wiyetengo Guidi Mankona keri kafo ɓe koliti maire gardiɗo commune o hoore mum adi joƴƴinde ɗin armeji ɗi mbiyata calibre tokkos taw ko joƴƴinde gam rende pittali yimɓeɓe hewɓe hen noon puɗɗima joƴƴinde kaɗirɗe mumen ɗum ko caggal nde kaldigal wanno toon jagorɗo beldal leydi ndi nde yano toon holliti yidde mum ko hewɓe nde joƴƴinta yoga armeji tokkosi taw ko pewnited tawiteɗi yoga e nokkuji temedere e jeeɗiɗo taw ko wurnoɓe toon to leydi Libi wonande ɓiɓɓe malinaɓe hen nogas e jeeɗiɗo ko rewɓe nogas e jeetato ko minore en hen nayo ko bebbeji garti e dow welede mumen to Bamako lamorgo leydi Mali Imam Mahmoud di ko hewɓe cikkanno ko acci kala ko fate banggue haalde caɗele leydi Mali ñalawma hanki dimanche woni ale ɗo wa yaltini konnguli makko ɓuuri haalde noon ko ɗemgal bambara kame français warti e wiide ɓe darinoma e keewal mabɓe ittude Ibrahima Boubacara Keita iwi ɗon Allah addi oɗo biteɗo Assimi Goïta yaadi mum ko ɓiɓɓe mabɓe kono noon ha hande moƴƴani so moƴƴani alay sago peeje woɗɗe ƴette yimɓeɓe ketto diineji kettodira e woɗɓe kono won hen udduɓe demude ha tiiɗi jaɓani hay hettade won e kaldigal ko wala ɗum ko wa erima cetal international ngal windere kono ne kadi e cetal CEDEAO nde mbawata yurnitade caɗele leydi Mali o saaha ɓe goni ɓe sengiwi to leydi Mali koto Gambie heddi ko yontere wotere ko fate ɓe huma jaruɓe caggal jonte tati nde ɓe lumboto e nder leydi ndi moni kala ne hunono ɓiɓɓe leydi ndi son laamimami son balli kam hami laamim mami rokkumon ɗum mami waɗan mon ɗum e ɗum kono ɗo saaha mo gonen teskama ko ñande 4 décembre wonata sungoji ɗi toon to leydi Gambie sengiwi to Gambie koto Guinée Conakry paɗena Guinée laabe hanki ko seppoji golɗi jaw rewɓe mawɓe jippi e boli gam hollirde metti mumen kono police hutorima sembe ne fewi gam weddade ɓe lacrymogéne ha wuli jaw yiddeɓe noon ko hoore biyeteɗo Mamadou Saliou Ba teskaɗo e kala saaha viol sukaɓe rewɓe tokosɓe cukalon tokoson jara woni duuɓi tati ko wona ɗum ko guel sakkiti ko nawde ɗum ha ladde o ɗeɗɗi ɗum toon o wattidi wadde ɗum gueɗe cofɗe ha wasi toon fittandu mum ɓe koliti yiddeɓe ko hoore makko tan nde sengtete kono kadi police hanki haɗi rewɓe hewɓe jippade boli jagorɗo jangde leydi Guinée oɗo sa holliti laamu leydi ndi ittata ko milliard uji jonɗi waɗay école aji kono kala kene wiye téléphone haɗama soit koye foftere walla koye jangde koko haɗa walla taw koye kawguel kala yiddeɓe ko ɓen janggoɓe
ɓe mbawata wattude haqqillaji men e jangde mumena caggal mayde ma silla suka debbo jaranoɗo e duuɓi 25 janoɗo e clinique goto caggal nde dañi musalla jamma docteur eɓe tato mbaɗimo toon drogue mbaɗi makko viol hawana wa Tunisie wasi toon fittano makko guil nden noon leydi Guinée haali rok jagorɗo cellal ɓalli kamen hoorejo leydi ndi woni colonel Doumbouya yiddeɓe o saaha kala safroɓe leydi kala yo bitte hanga nde hol kayitaji ɗi ɓe jogui kono ne kadi cuuɗi safara tawiteɗi nder ɗi ngala kayitaji kala Côte d'Ivoire ma ɓeydu jokkodiral mum hakkude men Afrique du Sud ɗum noon ko caggal lewru octobre jillu jagorɗo koni yankagal mo leydi Afrique du Sud toon to Côte d'Ivoire ɓe tijjima o saaha ɓe kolliti jillu hoorejo leydi Afrique du Sud woni Cyril Ramaphosa ɗum noon ko goo lewru fandu ha tati gam ɓeydude cehilagal kame jokkere golle e commercial hakkude leyɗele ɗiɗiɗe kala woni hakkude Abidjan kam e Afrique du Sud to Niger wuli jaw no feewi ɗum ko caggal hewɓe finoɓe nokku biteɗo terra ken wona 200 kilométre hakkunum e ñamede paddi wonande koninkoɓe leydi France yinnoɓe yatto gawo hono burkinaɓeji mbanno toon to kaya ɗum noon ala ko gasi so wona ngal ɗon pelɓodiral wuli jaw ha jibini yimɓe tato wasi en pittal men 17 gañime hen nayo ɓennina toon to ñame ko wona ɗum ko noon gardiɗo wuuro witego terra biyeteɗo Hamma Mamadou holliti ɗuma chef d'état major armée leydi France holliti kamɓe to banggue koninkoɓe mabɓe hay goto hen gañaki kono lawol ngol wattidi ko udditade caggal haare bonde no fewi gam faadeɓe toon to gawo sirti noon leydi France o saaha koninkoɓe mabɓe ene ɓuuri hutede e nder leyɗele Afrique ha tenti noon hakkude leydi Burkina Faso Niger fayenma toon to leydi Mali gam tumede aɓe dokka ɓen joguitiɓe arméji won e arméji taweteɓe e nder ɗeɗon leyɗele to Burkina Faso seppoji mawɗi mbaɗi e nder leydi ndi kala to Wagadugu ha to Bobo Dioulasso doori kam e nokkuji goɗɗi kala gam wideɓe Rockmar Christian Kaboré hoorejo leydi ndi natti wawande leydi ndi yo iw e jappere nde caggal teskede janguji limtindi ene ɓuuri teskede e nder leydi ndi waɗi noon hewɓe jaggaɓe waɗi kadi hewɓe hen gañiɓe e ngal ɗon ɓittodiral hakkude mabɓe ɓen dadiɓe caggal nde ɓen kutori sembeji mawɗi no fewi kono kikiɗe hanki sanga 20 heures ko wiyete internet connexion mobile arti ha timmi ɗum ko caggal balɗe 6 nde ɓe taƴi internet e nder leydi ndi kala gam hulde fitinaji e nder leydi ndi to Cameroun Boko Haram kam waɗi toon jangu mum kikiɗe hanki o to nokku biyeteɗo maayo Muskata kame maayo tasanga toon waɗɗani kerol hakkude leydi Cameroun kame Nigéria ken wona koninkoɓe ɗiɗo ɓe leydi Cameroun mbasen pittal men ɗiɗo hen gañima taw gaɗa koye pittola to Centrafrique ɗemgal Russie ɓoyata ma wattu jangguede e duuɗe jaaɓi hati ngal bangui e wiide jagorɗo mo jangde leydi ndi ɗum noon nattata toon koye hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e tati gam jokkodiral hakkude leydi Centrafrique kame leydi Russie lomtinte ɗon ittete ko ɗemgal espagnol waɗe ɗon ɗemgal Russie soɓe jangguino ɗemgal mabɓe ɓurata ɗemɗe koɗe ɗe to RD Congo ko attaque musoɓa toon e groupe armé goto biyeteɗo Codeco ɗum noon ko haɓade gasri kanŋe min ndi rawani lawol nokku biyeteɗo Dumbalo ɗum noon konin ko yimɓe nayo mbasen pittal men hen ɗiɗo ko Chine naɓe heddiɓe jeeya ko ɗon e leydi Congo ken wona yimɓe hewɓe gañimi hen ɓe kolliti kene foto wonde nogas e ɗiɗo neɗɗo mbasen pittal men taw ko jamuren to Soudan lieutenant colonel Ibrahima Al Hurri holliti kerol hakkude mabɓe leydi Éthiopie to nokku biyeteɗo Al Fashaq kene wona koninkoɓe yonɓe mbasi toon pittal men kono ɓuuri teskede hen ko jeegomo ɗum ko caggal groupe armé goto nde yani e ɓeena yeɓimi pittali koninkoɓe jeegomo kono kadi lepti toon lepti muste no fewi ken wona capanɗe jeenayo neɗɗo ko noon Éthiopie suwa taw jabtade nden haalande to Maroc yowi laaɗe mum kala giwoje toon to leydi bandi toon to leyɗele baɗɗe Afrique australe leyɗele baɗɗe oɗo ñaw biyeteɗo Omicron hande ɓurɗo feeñje kadi e nder windere nde ɗum noon Maroc yowi kala laaɗe mum diwoje jahannode toon kene foto wonde ko hande noon ñalawma hande o fuɗɗoto kene wona jonte ɗiɗi ɓe jowi ɗuma gam teskede ñaw peñƴotono ko ñaw ɓurɗo hulɓinade no fewi
o saha rentade ɓuri safrade ko ɗum jeeyi sababu Europe kam e leyɗele goɗɗe kala jowi laaɗi mumen jowi kadi iwoɓe toon to Afrique du Sud e ko taari ɗum kala ko wona ɗum ko noon subaka hande o Afrique du Sud hoorejo leydi mabɓe erima leyɗele oɗo saha udduɓe keeri men kala ko fate banggue Afrique du Sud nde mbawata ittude ɗum oɗo ñaw ƴewane feere ko ɓuuri yawde e yaccade musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandena kikiɗe hande o ɗo yeeso halirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen